Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Winndere TV, ko min Sokhna Koume waɗanta on rubrique dillere campagne. Saabi ɗum ko won heewɓe ene mbaɗa élection, ene njaha e campagne, kono nganndaa holko woni heen. Wadde nden en telloto, ƴeewen suɓaade yoga e yimɓe, yeewtidde e mumen, he won heen e jeewte faade campagne. Wonnden caméra am, abbo mi njehen, on y va. Musidɗo, a salminaama. Mi salmitiima. Innde ma e yettoode ma? Min mbiyetee-mi ko Aliou Amadou Sylla Mbo. Aliou Amadou Sylla Mbo? Eey. Aliou Amadou, hol candidat ma, Aliou? Min candidat am ko Hadiya Diagana. E deuxième adjoint maire de Hammadi Hunaare. L'homme de développement de Hammadi Hunaare, on woni candidat am. On woni candidat ma? Eey. E Aliou, aɗa anndi holnde campagne o gasata? Campagne o mi sikku gasata ko le 17. Ala, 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 le vote woni le 17 de. Le campagne mi sikku uddata ko le 18, 18, 18. Eey, Aliou, no foti liste élection ŋaaji ɗi? No foti? Liste élection ŋaaji ɗi nombre. Ɗo pour le moment jooni min ngoni tan ko min taji, ko min taji. Min ngoni ko sur le terrain. Kadi min ngoni koye liggaade. Amin ɗamini kam ɗo e Hammadi Hunaare. Min piyat 100% so Allah jaɓi. Eey, assemblée no foti député ji ngoni toon? Assemblée ɗum mi anndaa, mi ganndal am yettaaki toon. Eey, vote baɗoowo le 17 novembre o, holno wiyetee? Vote o ko vote législatif. Vote législatif. Eey. E pour dañde député, no foti voix uji poɗɗa dañde? Non, ɗon kadi mi anndaa combien de voix potmi dañde. Eey, bureau de vote uji, hol heure mo ɗi ngudditta e hol heure mo ɗi nguddata e hol heure pause majji? Ɗi bureau de vote minen ɗo udditta ko 8 heures. 8 heures? Eey. L'heure uddata noon alaa l'heure. Ene yaha 20 heures haa 23 heures. Heure pause? Heure pause. E hedde 13 heures en, ɓe njogii pause seeɗa, ɗum ne heewaani. Eey, Allah jaaraama, a jaaraama Mbo. A salminaama.